يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم وعاقبتكم وأعطانا ما يكفينا وأعطاكم ما يكفيكم أدام الله انتفعنا وانتفعكم يغفر الله لنا ولكم صدق الله العظيم. وركوعنا ركوع المتواضعين وسجودنا سجود المتوكلين وتشهدنا تشهد الصالحين وسلامنا سلام المؤمنين وفعلنا فعل الفائزين قلوبنا قلوب الخاشعين وأزواجنا أزواج الطاهرين ودعاءنا دعاء المستجابين وحياتنا حياة الصالحين ومماتنا ممات الشهداء وديننا دين الإسلام ودارنا دار الجنة وجوارنا جوار النبي محمد صلى الله عليه وسلم على العليين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا firi ɗum waɗɗum e ɗemgal pular ɗum noon e noddago fedde ɓamtore pular e gardugol ba Hamidou Ba ko gorko moƴƴo mbasikki eɗen mbawi fobande mo kelde ko dariɗo ko jiɗɗo leñol ko ɓamtude leñol jamma e ñalawma guila men محمد واللجدان وباسم مجلس البلدي كما أثمن دور الذي يقوم به السيد الكاتب والفقيه أبو سي من أجل ترجمة كتاب الله عز وجل إلى لغة البولارية وهي لغة وطنية لها روادها ولا شك أن هذه الترجمة ستساهم في نشر القرآن الكريم في المجتمع البولاري. كما أرحب أيضا برفقاء أبو سي عثمان مكالي مدير راديو دونجل FM، أبو جي مسؤول بولار سبيكن أمريكا، وشارنو سيد جا ممثل أبو سي في موريتانيا، وعالي جلو إعلامي في موريتانيا. وشكرا لكم، مرحبا بكم وسهلا وسهلا. ko jiɗɗen haalde ɗo tan ceerno Abou Sy en gaddirani mo yo jannginen diine mum, en gaddirani mo yo haalen hadisaji kono gaddirɗen ko yo a haalan en pular e kattanɗe mum ma mbaw mum rondade kala gandal ɓaɗum ɗemgal noon so tawi wawi joguima kattande wawi rondade kala gandal so tawi firoji muɗum mbaɗi ala saago kala firo wanno fayida lobbo wanno ala saago bandiraɓe gollite ɗum ɗon jinne ɗum ɗon cuusne ɗum ɗon gandide wonde ɗemgal ɓurani ɗemgal banndum ko sagataɓe toon ko rumtita e ɗemɗe muɗumen. So tawi ɗemgal men noon yiɗi jarade, ngal yiɗi wurde, ngal yiɗi towde, townata ngal tan ko ngal jangge ngal winde. ɓe tawno kala ko gandal tiiɗi ko ma windol tawe nde reeno kamɓe noon waɗoɓe ɗum ɗo ɓe goppata ko sahaji mabɓe, ɓe goppata ko haajuji mabɓe, ɓe daro hen ha yettude koti yettade ɗum. enen holko woni fodde meɗen to banggue mabɓe ko somi mbaɗi defte enen no mbawi no sodde defte nde tawno so tawi goto mabɓe yitaki hen hoore muɗum, so tawi goto mabɓe nemaki eko waɗata ko sikka ala yontaji garoji mbawata suuɗi windude nde tawno jiyaɗi winduɓe ne jiiti hen koye muɗumen. en mballodiran ɗum ɗon fof mbatten hen hakkille no fewi ko bandiraɓe meɗen windoɓe ɓe kala hen windu salɗi deftere muɗum hayso tawi de en mbawa janggude ɗemgal ngal coden ngam walli jom nde tawno koko muulete koko yoɓate beele kanko no wawi darade hen ko wurna hen ɓesgu makko ko wurna hen galle makko.
bandiraɓe on jarama bisimilla moɗon ko yewtere meɗen ko yewtere diine kono noon ko paamin kadi ko yewtere ɗemgal meɗen ɗum alkuraana so en mbawi ɗemgal men lewlowal communication mo kala e moɗon e inde fedde meɗen lewlewal communication min calmini on min juurima on min ñaganima on Allah moƴƴere cellal balɗe juɗɗe e battane moƴƴe sutura duumiɗo aduna e laakara kala nde tawno ceerno meɗen El Hadj Seydou Nourou Tall duwaw makko fof ko yo Allah rokku en sutura yo Allah waɗan en sutura ceerno Muntaga Ahmad Muntaga Cheikh Oumar o wi so tawi joomiraɗo joom baɗe bawɗe o waɗanima sutura hay sinno ko 1 franc 15 gañotoɗa par hitande so tawi Allah na waɗanma sutura kala jiiɗoma sikkata koye dow milliarduji lumbotoɗa kono noon waɗi ɗum ko sutura o ko kañum woni ko jogima so Allah noon waɗananima sutura yataw gañotoɗa ko 1 milliard par seconde so tawi wondani e sutura kala jiiɗoma so tawi ene jogui sadak wiyata ko ena sakkoma sabu wiyata wonde ka miskino ɗum noon eɗen ñaago jomiraɗo joom baɗe bawɗo o sutura duumiɗo aduna e laakara ko wona ɗum ko hono fedde meɗen fedde lewlewal communication nde gandanɗa hoore maɗa jooɗi ko Dakar no musidɗo Ousmane Makkali wiiri ni ardi fedde nde ko musidɗo meɗen ene wiye Abou Diop Abou Samba Diop o jeeya koto Nguy o golloto koto RTS kono noon ne kadi omo jogii hono télévision keeriɗo biyeteɗo Pindi TV wondude e Ousmane Makkali jooɗiɗo ɗo yenno ko kanko ardi hono groupe de presse biyeteɗo tabal de communication ko kanko kadi jeyi radio biyeteɗo Dumga FM kanko o jeeya koto Dumga wuro Alpha ko jayindiyanke to bange heblo makko to bange gandal makko ko ɗen duɗe o yalti wondude hamme Amadou Ly mo gandanɗa hoore maɗa jeeya ko to cuuɗi meɗen Mboyo o golloto ko to 2S TV ko kanko woni kalfinaɗo ngalu fedde nde wondude Abou Sy walla mbiyan Atumani Sy toon to tulde Dubange e Hartallo kanko halfina kala ko faati e bindol kala ko faati e mulgo tawi koto bange defte pular kala ko faati e sattade hono defte walla windoɓe addoɓe e lewlewal communication yiɗɓe muulanede walla yiɗɓe sattanede bindin muɗumen kanko Abou Sy nguɗon goomu nani e nder fedde lewlewal communication ko kanko henna hen kono noon kadi ko kanko ardi nguɗon goomu kala mo gandanɗa hoore maɗa ka bindowo aɗa yiɗi muulanede deftere so tawi a jokkodiri e makko a jokkodiri e lewlewal communication maɓe mbaɗane feere ɓe ballodira e maɗa ha mbawa mulde deftere maɗa kanko Atuman Sy jeyi sababu jonde men ɗo henno wondude e Abou Gaye min kaldowo e moɗon jeyami koɗo cuuɗi meɗen wocci kono noon ne kadi haysomi wona mbaɗa dilla e jayndiyankagal mbaɗa jooɗoni e fedde wiyetende Pulare speaking firti ko kaalen Pular nden fedde jooɗi koto dowlaji dentude Amérique eɓe jogii ujunnaje 603 membre tawi ko fulɓe jeyaɓe e sous région o wona tan Sénégal naɓe wona tan Mauritanie naɓe wona tan Mali naɓe eɗen gondi e Hammad Thiam mo gandanɗa hoore maɗa kañumne kadi e catal e nder fedde nde saabu fedde nde jogii ko cate ɗiɗi e nder muɗum kala ko faati e ngalu gummotongu e defte kanko Hammad Thiam oɗon kanko halfina nguɗon ngalu fedde lewlewal communication ummima Dakaru notitade ɓiɓɓe tulde naɓe tulde Dubange tawi ko wurɓe toon to wuro Nouadhibou to henna kono noon holko jeeyi sababu noddandu ndu fedde lewlewal communication fodde duuɓi 3 hikka eɓe juɓɓini ñalawma biyeteɗo ñalawma aduna yanke ko faati e deftere Pular so tawi en kaali tubankore mbiyen journée internationale du livre Pular ñalawma deftere ene woodi kono ñalawma deftere Pular woodano wadde lewlewal communication ɓulni waɗande ɗum ñalawma kala hitande so tawi saaha o heedi
fedde nde ene mawnina oɗon ñalawma supto wootere e defte bindaade e nder hitaande nde ɗon waɗana ɗum ñalawma deftere nde ɗon e defte goɗɗe mbaɗane wejo holko jeyi sababu muɗum ko teskade to bange windoɓe meɗen to bange yeeyoɓe defte eɓe jogii caɗeele ko ɓulnaade jogaade hakkille no windiri kono noon so tawi a windi haa gayni holto parnuɗa ko binduɗa ko holko naftortoɗa ɗum e hol fotɓe naftorade ɗum ɗum ɗon wonata ko alay sago so tawi woni ko julagu sa somima moƴƴi ko jeeyata daña ko wiyete jam fiis ko ɓe mbi bénéfice kono noon e nder hen fedde nde ɓulni so tawi oɗon ñalawma o waɗama deftere nde ɗon nde waɗanama weejo defte goɗɗe mbaɗanama weejoji ko ngam sembinde ɓeɗon windoɓe tawi koto banggue pular o windoɓe defte pular kono noonne kadi e sembinde ko jiɗɗen kono ko Allah andi ko ɓuuri e meɗen kala ko ɓuuri e meɗen ɓuuri e moɗon yo jomiraɗo newnan on ɗum waɗana on ɗum ko wona ɗum ko no Ousmane Makka li wiiri ni hono mawɗo Ba Hamidou jettor keeriɗo ummorade e lewlewal communication faade e makko kanko e ɓe wondi gila min ngari koye jour uji ouvrable min ngari koye saaha golleteɗo kono mo kala e maɓɓe kaara muɗum so tawi jippima hade mum faade galle mum walla suudu mum walla nokku muɗum ko ma ara ha yetto min won hen hay sinno tawi ene ndaw walla ene pecca nangue walla ene pecca jammaji ma gara ha jetto min ɗon ɗo jippude de ƴeewa holko min cuɓil holko min ŋakkira kono noon haydara min ŋakkiraka saabu min batti sembade e salligonorade ko potuji goloria biyeteɗe oméga ɗi mbiyeteɗi ko ɗin min batti salligonorade ɗum noon ko yettude Allah e yettande on Allah haala ka ene gasa ka juuti ka welani aka metti aka hamni aka segni kono noon eɗen ñaago tan keɗoro ɗon noppi metoma on paamir hakkillaji moɗon mbasen heɗorade noppi naniren ɓernde nde tawno so tawi heɗorima nofru ko gueɗe ɗiɗi tan nanata e neɗɗo ko nofru heɗoto kono noon nanata ko hakkille nanata ko ɓernde so hakkille heeɗima so nofru heeɗima hakkille nani naftoroɗa ko haala ko kono noon so tawi nofru heeɗima ɓernde nani ko haala ko so tawi hawrani e beelama fittanuma tan sa renaki ko cabbi e kaaƴe koccata ɗum noon yo Allah dandu ene ɗum onon ɓesgu suwoyraat naaɓe mo kala e moɗon ɗo woni eɗo woniri lewlewal communication wi on ba weltanima on eɗen mbiya yo Allah rokku en wattude ni e sahaji kewɗi limtinde minen de ko ngol ɗo woni gulet nadde min ɗo henna e suwoyraat kono noon wonani min taarih e nder gurdam amen sabu won ko heewi ko gandanɗa hooremaɗe ko nanalla tan wonno oɗo terrain momin joli biyeteɗo 250 wagon ko ene wiye kilométre uji 2 tawi ko juutedi ɓurɗo judde e nder windere nde gulet ko ngal ɗo dental e kono gardigue mum ko ceerno Abou Sy en calmini mawɗo Ba Hamidou e dental ngal fedde pular en calmini cadre uji ɗi en calmini kala ngal ɗo dental ngal dañɓe arɓe dañaɗe ar fof calminama jurama e mbeɗa haala ɗo henna e inde e cadre uji kono hande ɗen guinir ɗum almuɓe saabu wonde yeeso ɓeɗo hande min mbawata tan ko wonde almuɓe min belti no feewi e garagal ngal ɗo e saabu ɗum nannode amen Abou Sy enen ngara ɗo waɗi amen fayre no feewi saabu ɗum sa dañi koɗo tedduɗo a fayat e nde ɓe ngari haɓe jetti min ngari min jiiɓe fayre nde ussi saabu yankinare kadi maɓɓe saabu dondiɗo ngal ɗo dongal dondiɗo qur'ana mbawi firde ɗum e ɗemɗe fof darini leñol ene pira ɗemɗe fof e ɗemgal pular keppani kaɓani tampani ŋoŋani gueɗe fof ene jarani ɗumen hen ɓeɗo ko yimɓe tedduɓe ko Allah jogui jobdi yo Allah yobɓe e min ko rawane ndeya mbeɗa yaha neldami no vocal uji ndiwirtini neldami vocal ceerno Abou Sy vocal o ko surtout Luqman
keɗimi kettidimi kulmi paaymi kono kadi paammi sabu nden en wiyatno jinnaɗo ko hayre sa yane mum ko an gañoto so yanema an gañoto kono noon ko woni nder hen ko ene piranaka ɗum kono kam eɗen jaaɓi mbiɓe alhamdulillahi hay sino jinnaɗo gorko yeehi wonko mbaɗnomi ko mbawmi jinnaɗo debbo o nanɗo heddi e ko paammi e firo ɓurano ngo paammi tika ko woni jinnaɗo ko hayre sabu o naati e nder hayre nde o fammini komi famani hen haydara donc ɓeydini kam kadi nangtade e jinnaɗo yidde tan raɓɓikinade enen guila ko ɓooyi eɗen mbiya ɓurare sen nani ɗum tan kene fulɓe kene jaɓɓe diine sa nani ene jangge hay sino a famani ko haalata ko aɗa woya aɗa wiya seykine hay sin mi famani de ɓurano ne weeli donc imanagal e ɓeydo natadema hande en dañi ko nanannoɗen en paamani beltoɗen ha goyen imanagal men ɓeydo en dañi famde faccirali ha to ɗon wawata haadde ɗum ko yettere Allah no feewi hono Abou Sy en ko yimɓe ƴettoɓe dendagal jaɓɗo heɗade walla jaɓɗo famde ɗemgal ngal guitta ɗumen nan ɗum e aljanna sabu sa faami qur'ana an hankadi a natti jogade caɗele e nder hen mbeɗa yiiɗi kadi ruttade e audio mo keɗinomi ndewmi pour andude o ko holon ha mbiyami oɗo ko Mauritannajo ndewmi wiya kadi ko braknajo ndewmi wiya ko ɓoggenajo ndewmi wiya ko tuldenajo ndewmi wiya ko ɓi Hammadi Abou Sy nde ƴewmi tawmi ko bandam tañiraɓe amen ɗin jiiɗi moye baba mbimi kadi mi waɗi erreur sabu ɓiɗɗo so moƴƴi natti wonde ɓi kaari wonti ɓiɗɗo leñol donc en guinnirima ɓi leñol sabu darde makko sabu fayida makko mbawten wiide tan ko yo Allah juutno balɗe moƴƴine battade ko dari ko darni ko wona hunde wemde eɗen ñaaguinimo Allah ɓeydoede softede e muñal wassalam on calminama on fof jarama jafoɗon noon mi fota ƴettuɗo konngol oɗon jalloɗe kala mo Allah majjini alana ɗum kandotoɗo mi seedima kadi en jeeɗudima ene dewateɗo ala so wona Allah goto e wonmum mo ala dendidiɗo ko noone eɗen jeeto Mouhamadou ko jiyaɗo makko te ko nelaɗo makko tagal moolare Allah e seytane berlaɗo en puɗɗorima inde Allah julumdeɗo jurmotoɗo bandiraɓe teddu musidɓe jam hire moɗon ko adi fof eɗen jetta sababuji ɗiɗi ha keeɓi tati gabbuɗi meɗen ɗo ene mbimi sababu ɓoyɗo e sababu kiiɗɗo e keso sababu ɓoyɗo o woni eɗen jettatan Ali Silman Samba Silman Jeeri Silman Biran Silman woni wiyete tawa ka ñagal ɗuppi sakkeji jeeye gadidi hono kawmen ba Ali Kadir Dembo ɗe jiɗɗen arde ɗo e zorat te ko kanko gadinoɗen windude ɓatake eɗen jiɗi arde hedde hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi Allah waɗi garɗen ɗo jippiɗen mo jokkodirɗen ɗo e musidɓe tedduɓe tawɗen ɗo jinnaɓe en tawino ɗo henne ko ardi fof ko yettude Allah sa yetti e nokku a ari e nokku o a woni hen ɗum no juɗɗo Allah waɗima ɗon a dañi ɗon musidɓe a dañi ɗon teddugal a yeehi a yalti nokku o ken wono duuɓi capanɗe tati Allah wurnima ha a arti a tawti ɗon kadi woni yimɓe aɗa foti yettude Allah gati won hewɓe yaaɓe en tawino ɗo jinnaɓe men ko wayno Abou wonen ko wayno ceerno Mokhtar Tall jangguinɗo meɗen e ko wayno Ama Juyen e woɓɓe wonnoɓe ɗo Ama Sade en ha heewi kono Allah e bawɗe muɗum en tawtaniɓe ɗo ko belaɗe Allah kadi no ko muyande Allah en jetti hen Allah kadi ne eɗen duwono wi Allah moƴƴanɓe eɗen jetta Allah kadi en tawtiɗo mawniraɓe woɓɓe ko wayno Abdoulaye Seck mo gandanɗa hoorema en gontiɗo e muɗum eɗen jetta kadi ne hono Aliou Ba président en fedde tulɓe duwago naɓe ɗo e zoyrat e dendagal musidɓe wonɓe ɗo taw kadi ko tuldinaɓe ko wayno Boy Oumar en e mawniraɓe meɗen e dendagal ɓe tawɗen ɗo wonɓe tawnoɗen ɗo hanki en tawtiɗo woɓɓe kadi ne tawa kadi ko darniɓe ɗemgal ngal sababu ɗimmo o addi meɗen ɗo ko fedde ɓamtare pural catal muɗum ɗo e zoyrat kadi tawi koye jokkodiral Ba Hamidou mo ganduɗa min dardima e muɗum ɗo gila ko ɓooyi e daranɗe tengtuɗe Ba Hamidou
ngarmi ɗo ene adande Allah waɗi min jokkodiri ɗo minen gadi ummitinde ɗo ene ko wiyete pijirloji e fine Pulaar batu ngo gadi min noddu ɗum ko kanko Ba Hamidou min banno ɗum ko galle musidɗo goto ne yetti Gise o sankima Oumar Gise ɗon min gadi wadde batu ngu min noddi ɗon o ene Malik Ndiaye en e woɓɓe gari tawti min Allah waɗi kisa won cadruji gonnoɗi ɗo ko wayno Kunduli en ko wayno Si Doggo en ko wayno woɓɓe ɓen ene ballanno min ko heewi to bange logistique autoji kala nde amin jaha théâtre walla min jaha répétition ngaji eɓe balla min no feewi koɓe yimɓe moƴƴuɓe kono noon ballal maɓɓe wonɗo haatno ko sohla fof min cohluno eɓe totte min kono ɓe coccodirano yamen ngal coccodiral Allah waɗi komin gari ɗo ko min tawi ɗo cadruji min sukaɓe kadi ko miñiraɓe meɗen ko jibinande meɗen min tawi ɓen ɓuuri soccodirede e ɓaɗodirede e wurdede e jeydede e wuurdirede ɗum noon ko jettoɗo Allah mawɗo amin jogui nden weltare amin jetta ɗum dendagal bandiraɓe kadi amin jettaɓe siftinore kadi ni kanko Ba Hamidou oɗo darde makko e Pulaar ala ko wuuri so wona Pulaar omo kumɗini ɗum kadi omo toppiti ɗum nde wonno nde min gonno kala deftere windade tawata kanko ko noddi yomi neldu so neldama kadi so yettima no yetti fof ko noon o yeeyirta ɗum o neldita ko alda e leltere walla o yoɓa kalis makko ha gasno ɗum ɗon ko jettoro keeriɗo mo en ngala ɗo haali eɗen jetta bandiraɓe meɗen dariɓe wallude meɗen guila puɗɗiɗen e liggade Pulaar ko wayno Ba Amadou Coumba Mise ɓen goni ko Amérique e Hammad Kane jeeyaɗo to wiyete Fouta meɗen banggue funnague o hedde ñaabino ene Mamadou Abdoulaye Ba e Mamma Sara e fedde fulɓe Italie ala fof ɗoɓe daraki e wallude meɗen e gardugol Gori Diol e ko wiyete baɗen biyeteɗo Ousseynou Sow ɓeɗo fof ko yimɓe dariɓe e keftinɓe golleji meɗen eɗen ñagonoɓe Allah moƴƴere tawno gollal so engal jogori moƴƴoyde wona neɗɗo goto jogori gollude ɗum kamɓe fulɓe Italie eɗen jettaɓe no feewi mbiɗa sikki en mbawa lerde ha ɓurti en payre yewtere nde taw kadi koye jubbande roɓoydade yawde gati jamma o heeri alkhuraana gollal men ngal ɗo ngal kufɗen ɗo ene hannde ngal ko ɗum firo wona facciro enen ko firo mbaɗɗen ko firo wona facciro yewtere min noodiɓe en kaalino silsili gila puɗɗugol firde alkhuraana e defte telliɗe to linjila ha yettiɗo yetti e caɗele dañinoɗe hen joni payren koye gollal keeringal firo noon ngo mbaɗɗen ngo wona facciro firo ko helmere e helmere konngol e konngol koko mumi no mumori to e araba ni tan ko noon mumorto ga e Pulaar ɗum waɗi firo ma won paamɗo ɗum ma won kadi mo famani ɗum facciro ko haala pirtowo haala ka kongi ɗi ha yimɓeɓe mbawa famde ko ɗum woni facciro ɗum ɗo wona facciro no ƴiyal ngal lelori to e araba ni tan ko noon lelorto ga ene e ɗemgal ngal yimɓe muuyi wadde ɗum ngal kala ɗemgal arabere nde rondi ɗemɗe keddiɗe ɗe fof ina mofti ɗum gati nder haaliyankagal ina tawe hen ko wiyete pila beña ko wiyete beñaka ko wiyete haala kippaka haala ndoɓaka payka celluka pabborka poccika pondika e garnaka purorka piɓika mbajorka kulɓinika jurminika belnorka berlaka malnorka mallirka kiitororka paanditaka gijorka moggaka duƴƴaka namnitorka mandidirka e gija e jiggaka luɓaka cowoje baccoje e ganoje ɗum ɗo fof soomi koye nder haala kala ɗemgal ene jogii looye baaɗe ni e nder ngal ɗon ɗemgal eyo mbele wona hono ɗum tan soomi e ɗemgal arabeere ko woni toon ko cowoje ko baccoje ko ganoje ko haalaluji beeteɗi malnorɗi hono ɗi kalɗen dow ko limti ɗo ko joni noon sikki ala ko ɗum tan woni e ɗemgal arab nden noon ɗum tindini ko ina amno firde qur'ana ha laaɓa cer e nder kala ɗemgal galɗungal hono no pulaari ni
walla hono maggal ɗaccu ni hay ngal alɗani kelmendi yimɓe mum ene poti famde jamiroje Allah ɗe so en teyi mbiyen pulaar e arab ko gotum fawade e ɓaɗodirde ɓe goɗki rendude ɓe weeyo sato e nandude ɓe gurdam waɗi ceerno goto o wi ala ɗemgal bawgal firde qur'ana ha laaɓa cer fotindo so wona ha foti e pulaar o dañi holko waɗi mo wiide noon waɗi mo wiide noon ko hono ko cifiɗen ɗo ko enen e arabeɓe enen ndendi sato enen ndendi weeyo enen ndendi gurdam enen nandi kadi ne kolki ken aynoɓe koɓe aynoɓe eɗen ndema aɓe ndema gonɗen koye weeyo ngo ngannduɗaa so ngo waɗi ceeɗu ngo waɗat ndungu ngo waɗat dabbude e keneeli muɗum fof kala henndu ɓe joganii ɗum konngol eɗen joganii ɗum konngol to baŋnge ngaynanteeri kala ko ene feeña e ngaynanteeri eɓe jogii ɗum eɗen jogii ɗum ko ɗum waɗi gallodiral arab kadi eɗen kotti eɗen jiggondira e maɓɓe eɗen ndesondira e maɓɓe ɗum waɗi alay sago pulaar jogoo kattanɗe waawde firde facciro hono no ceernaaji o wii ni alaa ɗemɗe aduna ɗe fof baawde firde ɗemngal qur'ana haa foccoo tan rip fota no lelorii to ni haa fote pulaar eɗen cikki noon ko wondide ɓe jiggondirde ɓe e waɗe onon qur'ana ma mbiyen diineeji telliiɗi ɗi eyo fof ɓooyii fireede kono waɗiino caɗeele ɗe ko caɗeele guuraaɗe caɗeele warnguuji to baŋnge firuuji deftere iisiyankooɓe waɗiino ngati deftere adiinde fireede nde firo adiingo fireede ene joorta e tarihi iwdi koye lewgal hébreu faade e ɗemngal aramien taw koto baŋnge linjiila ngal adii fireede heen eyo ene waɗi ene wiye ni e jaati mataw adii fireede ɗemngal diineeji telliiɗi ɗi ko wayno iisiyankaagal hono bible o adii fireede koye ɗemngal arabe e tigi rigi rewi heen noon ɗemɗe keddiiɗe ɗe fof no ndiidirnoo haa yettii hedde teeminande 16 kala etinooɓe firde mbaranooma holko ɓe mbarda ko wayno William Tyndale engelenaajo gadinooɗo firde e ɗemngal bible e ɗemngal anglais on o wara ko 16e siècle ɗum ɗo holko waɗi mo wareede ko yimɓe église ɓe jaggunoo ko hay gooto fotaani firde hono bible yo ɗum won keeriindi Allah weltooroɓe hay gooto hoto men ɓe mbaawa naftoraade ɗum kamɓe wonana ɓe meccal tawa ko kamɓe nganndi ko Allah wi ko kala mo sohli faamde ko ma arta ruttoo e maɓɓe ɓe kaalana ɗum waɗi ko hankadi woni ko mbiyeten ɗo Allah weltooroɓe ko hay gooto alaa droit firde firnooɓe adinooɓe firde bible ɓe fof ko waraaɓe haalmay heewɓe heen kala jiɗɗo noon anndude laaɓtindaade heen ɓeen waranooɓe e denndaangal waranooɓe ngam ƴettude firngooji ɗiɗon ene pirude men yo rutto e deftere meɗen wiyeteende annibi ɓaleejo tawa ko hello 32 fayi yeeso ma taw toon ɓe addi toon e ndeer ndeen deftere hono silsili kala deftere meennooɗe tellaade e doggol meennooɗo ardaade église e doggol meennooɗo ardaade to baŋnge sahbaaɓe haa yettii ɗo henne e annabaaɓe e askooji maɓɓe fof haa laaɓi ko wiyetee généalogie maɓɓe fof mbiɗa addi ɗum e deftere wiyeteende annibi ɓaleejo nde nden deftere ene jaaboo toon ngal ɗo naamdal e raɓɓikinaade ene waɗi ko wiyetee ɗawre ko to baŋnge alqur'ana kam ɗum ɗo wonno ɗawre maɓɓe kamɓe ɗawre nde ko hay gooto hoto firde yimɓe église seeremɓe église ko kamɓe tan nganndata ɗum ko kamɓe tan paamata ɗum ɗum waɗi won oɗo William Tyndale oɗo o waɗa ko pendaison par ce que ko yimɓe église fof ndenndi o ñaawande tan o wara o wiya ko ala droit firde holko woni fandare maɓɓe ko yo heddo e ɗemngal hébreu noon diine o waasa yaabde wonaa moni kala hankadi waawi saggitde wonaa moni kala anndi tawa so jaaki ruttorɗaa koto maɓɓe kamɓe ɓe kaalanma wonana ɓe ngartan ɓe daña heen wona sirru hakkude maɓɓe tan kamɓe annduɓe ɓe comme no franc-maçonnerie ni eyo ko wona qur'ana noon Allah danndii ɗum heen juulɓe kañumen alaa fof meeɗo wareede warda sababu nde firi qur'ana ngati qur'ana en kaalino to yewtere meɗen to en gilotono adib to wonde adi firde ɗum ko salman al farisi ko gila yonto nelaɗo o firno ɗum kadi nde o firi ɗum nde o firi ɗum koye ɗemngal perse gila gurdam nelaɗo caggal ɗum ɗemngal aramien rewi heen ɗemɗe keddiɗe haa yetti ɗemɗe meɗen ɗo hen adinoɓe firde ɓe kadi en kaali toon ene wawi haɗa tan ruttade e nden yewtere ko audio ko johooji haade yewtere nde wonde wootere hayso waɗani wargoji kam ene waɗi ɗawre e nder laaɓtunde e nder l'islam ngati seeremɓe ɓe yoga heen mbaɗi ko ɗum Allah weltoroɓe ko
renndo ngo mahori noon renndo meɗen en jogii maadi ngootiri kono kille meɗen ɗe ni moni kala ko heerori ko yo heertor ɗum tan mahi koye so a wi jooni subalɓe ko waɗi cubballa jaɓata ittude gandal mumen totta toroɗo wallan totta ceɗɗo wallan totta goɗɗum ko yiɗa yo gandal ngal sakto par ce que gandal ngal woni faggudu to subalɓe lawɓe ko noon wayluɓe ko noon gooto fof salo saktude e kille keddiɗe kono so heeɓi goɗɗo tawi ko baylo ummima to e safalɓe walla e jolfuɓe ene jarnimo ittude gandal ngal o totta ɗum waɗi noon ene wawi natde e makko resdire e makko hankkadi ɗum wona ko ɗum woni heero wona hunde hertide par ce que e nder kille ɗe ko faggudu ndu woni ɗon toroɓɓene nde ɓe diine o ari nde kañumen ene keeɓi diine ɗe jaɓata diine o yo yaaji mbiyata ko yo won keerol nde ɗum won kañumen jeeyi kañumen kertorto ɗum kay hankkadi goɗɗo torre wona torre fof ko ɗum tan woni fandare muɗum ko ceerno yiɗa e goto e feri waɗi noon kadi seeremɓe eɗen jogii ni walla eɗen nganndi woni seeremɓe ɓe guurduɗen to Dakar to ɓe mbiyat ko pulaar holto yimɓe ɓe pirri ɗemɗe qur'ana o par ce que so firama e ɗemɗe meɗen ɗe waaɓe no jibi jooɓen fof ma mbattu juldude ɗum walla ma mbattu rewrude ɗum Allah mbiya ene kabbirir ɗum enen julde ɗum ɗum noon hoto qur'ana fire enen sen teeyi mbiyeten wona ɗum ni woni ɗon holko woni ɗon tan ko joomunen ɓe e gongara e gonga ko yidde ɗumen anje ɗumen yo ɗum yaaj moni kala anda ala goɗɗum sa wi so qur'ana firama ma won julduɗo ɗum yo juldu ɗum kanko toddi toɗɗakima an kono gandal koko foti yaaji moni kala so ɗum heerorima noon ceerno kala yiɗi ko jogade almuɓe muɗum waɗa ɗumen guinol wasa yaaji sharia firetake defte qur'ana firetake hankkadi wona ko kañumen tan goni seeremɓe goni anduɓe alors ɗum wona hunde wawde wallude diine wona hunde wawde wallude rendo wona hunde wawde ittude majjere e ko wiyete e nder rendo ko teddungal alqur'ana kala haala Allah tagɗo qur'ana ko haala Allah tagɗo o teddungal e sembe e ɓural jogii to ɗemgal arab to koko foti noon tan jogii nder ɗemɗe keddiɗe ɗe kala teddungal e kala ñeeñal walla ɓural so tawi Allah jamiroje Allah ɗe kaalama e nder ɗemgal arab so wattama e ɗemɗe keddiɗe ɗe ko ngal teddungal tan jogoto ton ko nden fodde jogoto ton ko on valeur tan jogoto wawata ustade so en dokki joni yeru Allah towɗo o wi Allah dewateɗo ala so wona kanko gurɗo jaaliɗo ɗoygol e gonɗi nangatamo ina woodanimo ɗum ko woni to dow kammuji ɗi e ɗum ko woni to dow leydi ndi ala on tefnotoɗo ɗo makko so wona e yamirore makko omo andi ɗum ko woni yeeso maɓɓe e ko woni caggal maɓɓe e te ɓe piltotako hay huude e gandal makko so wona ɗum ko haaji danki makko ɓuri yaajde e kammuji ɗi e leydi ndi te annatamo rende ɗi e kanko woni tedduɗo towɗo tedduɗo kanko woni towɗo tedduɗo simore nagge mande 250 o wi kadi e kala barduɗo gomɗinɗo teyaɗe ndenne jobdi mum ko taynowol woni jahim o sasat nder hen te Allah tikkanamo kadi Allah huɗamo te ene heblanimo lebte mawɗe simore rewɓe mande 93 o wi kadi e inde Allah jurum ndeero jurmotoɗo wi mi moolima Allah wi mi moolima joom yimɓe ɓe laamɗo yimɓe ɓe dewateɗo yimɓe ɓe e bone on cokcokinowo to less on cokcokinowo he nder ɓerɗe yimɓe ɓe iwde e jinneji e yimɓe simore yimɓe mande goo so tawi tan a wii ni a jangiri ni e qur'ana a haaldiri no lelori ni ɓe mbima ala ɗum wona qur'ana ɗum koko fira wona qur'ana mi faamani holko woni qur'ana ko jamiroje Allah ko konngol Allah ko législation Allah ko jamiroje muɗum
sa wi joni hono no aya gonɗo dow o ni kala barduɗo fittandu e teyade sa wi joni kala barduɗo gonɗinɗo teyade kala barduɗo gonɗinɗo teyade o man yaktulu nafsa o man yaktul muminan mutaamida o man yaktul muminan mutaamida kala barduɗo gonɗinɗo teyade joni ndenne jobdi mum ko taynowol woni jahimu taynowol e kobbowol waɗi ko jeyli jeeɗiɗi wiyete ko jahim jahannama o huɗama sagara ha yetti jeeɗiɗi jeyɗiɗi yimɓe potanaɗe jogori so golloɓe bonɓe jogori natoyde ɗi jeygol hen fof jogui ko towendi muɗum e lesdidi muɗum fawade e neɗɗo e bonanneji mum e nder gurdam mbete joni so tawi neɗɗo wi kala barduɗo gonɗinɗo e teyade wonman yaktul muminan mutaamida mbete ɗum ɗo holko serndi ɗum sa wi ɗum ɗo ko qur'ana ɗum ga wona qur'ana mi fama en ko qur'ana ɗum to ko haala koye arab ɗum ga haala koye pular so haaldama noon e français kadi ko qur'ana tan ko yamirore allah woni ɗon ko ñawore allah wadde a wawa wiide ɗum ɗo wona qur'ana ɗum ga qur'ana sinno o sawdinno walla o hokki firo ngo wona ɗum mbiya aɗa wawa gonɗinde ɗum kono ko ɗum qur'ana konngol allah sa haalingol e engel sa haalingol e espagnol e japonais ɗemgal fof jiɗɗa kaala tawde tan ko yamirore allah nde yamirno nde e konngol allah haalnongol ko ɗum qur'ana so ɓe mbi noon yidde bonnidde nde ɓe mbima ala ɗum wona qur'ana ka cawdinɗo walla kafir warde ko warde tan ara wiyata ko gattu joni sa wi mbiyama ga gattu wiyama ga ɗum ɗen awi wona ɗum holko yimɓe mbiyata wadde ko ɗum pila meña mo seeremɓe ɓe jogiti ngam amnude yimɓe e pirgol walla wiide ene ƴetta ɗemgal arab ngal ene waɗa ngal ɗemgal ceningal ko woni ɗemgal ceningal qur'an o mi wino nuwajibu nde allah nullata nelaɗo nde allah tellini qur'ana ari koye ɗemgal ngal en ganda faade e ɗemgal ngal en ganda faade e ɗemgal ngal ganduɗen ɗemgal allah hay goto anda ɗemgal allah haalata ɗemgal jibrilu wona ɗemgal allah ɗemgal allah haalata ngal wona ngal jibril haalata ɗemgal ngal jibril haalata ngal wona ngal muhammadu haalata ngal muhammadu haalata ngal wona ngal ɗemɗe keddiɗe aduna ɗe kaala tede allah nelatamo nde ene andi hono no gandirɗen hande ɗo e aduna o ni ene wonno enen hande mbiyeten ko ujunnaji jeegom ɗemgal woode e aduna o kono nden ene gasa taw allahu alam hol ɗemɗe nombre gonnoɗo nden kono allah kam nde nullatamo nde e nde wiyamo nelima faade e yimɓe e dendagal yimɓe nde ene andi wona arabeɓe tan gonnoɗo te en andi kadi yimɓe fof nanata arabe hoddiɓe mabɓe tan nanata arabe saka noon heddino e aduna o ko fof wadde noon tawi o nela koye aduna o fof o nela koye yimɓe fof yimɓe gonmi hokkino dalilaji sappotono e dibto wonde ɗiɗo dalilaji e mouhammadou ko piranaɗo qur'an o ummade e ɗemgal ngal en ganda faade e ɗemgal ngal en ganda faade e ɗemgal ngal ganduɗen ɗum woni ko piranaɗo holko ɓeydoro mantinde ɗum so en jeeyi beele kadi haalaluji e jamiroje e darti gonɗi e tawrete e injila ɗi garɗi e qur'ana hono no lelorino toon e ɗemɗe adinoɓe nulede ɓe haɗi ɗum wonde qur'ana won jamiroje gonnoɗe to e ɗemgal hébreu e ɗemɗe adinoɓe jogade nulaɓe ɓe ɗin haalaluji e ɗin jamiroje gonnoɗe toon en arti e ɗemgal arab no lelornori no lelorinoga haɗi ɗum wonde qur'ana haɗani ɗum wonde qur'ana oɗo yimɓe poti ƴewde ayi ayaji sappo qul tawallaw atlu ma harrama aleykum rabbukum ko lima jamiroje sappo kaɗiɗe ɗe noɗe lelori gaygol noɗe lelori to e tawrede koye ɗemgal hébreu mbete ɗum haɗi ɗum wonde qur'ana ga mi anda son paami ko jiɗmi haalde ko waɗi pila mbeña eyyi pila mbeña mi wenca ɗum allah o nuli ujunnaji o nuli temetere sappo e tar nelaɗo nogas joyi ngari e qur'ana mi haali ɗum e nder andi balejo nogas e joyi ngari e qur'ana temetere sappo e tarde holɗum holmo jeyngal ɗemgal hol golliñol wonno ene wonno kala leñol kamɓe yahude ne arabeɓe battindi dañji annabaɓe yahude arabeɓe battindi dañji annabaɓe te
diine gonnoɗo gila e to en o ko kanko ton runtiɗo omo tello hawo yetti meɗen joni ɗo ko diine tawhid islam ibrahima ko ɗum rewanno kamɓe ko ɗum ɓe rewɓe hen ɓe gila tugat ma adama ha yetti jantanɗo hol ganduɗo ɗemɗen foti gonton wadde ɗin diineji tellotoɗe ene mbaylo e ɗemɗe ene mbaylo e ɗemɗe ha yetti e ɗemgal mouhammad no jaɓori waylorade to ummade e ɗen ɗemɗe faade e ɗemgal kadi heddo ene woni qur'ana yamirore allah e haala allah ni so ittama e ɗemgal arab wattama e ɗemgal gongal ko noon tan wonirta haala allah ala hayra on faami hayya ngati joni so tawi en teskima en mbi qur'ana o joni so wiyoɓe holto fire en paami kam ala dalilu mo joomumen jogani ɗum so wona yidde hertorade wadde keeriji mumen e jeeyi mumen qur'ana firede ɗum e ɗemgal haɗata ceernagal woodde haɗata almudagal woodde haɗata gandal wonde gando arab o ɗo woni qur'an o ɗo woni arab ɗo haɗi arabeɓe dañi seeɗen haɗani haɗi arab de woni ittani arabe fof mo jiiɗa walla ceerno maɓɓe fof mo jiiɗa ene jogui million ngaji almuɗo ene jogui heɗotoɓe ɗum ene jogui rewɓe mum ene jogui ɓe jangguinta wadde yimɓeɓe horoɓe jumɓe cikka mataw so tawi qur'ana walla sharia no worno ittama waddama e ɗemgal meɗen tan guesel se toroɓe hankkadi wonti guesel wele piice garɗo fof eno helde hen hankkadi ala ceerno ala ɗum ala hatta ceernagal wodde gandal e ɗemgal fiidirani yahara ko haaju muɗum arabeɓe ɓe noɓe nanirta arabere nde ni won lelgo kongi nan toon so tawi a firanani ɓe paamata nder lelgo kongi ɗi kadi ɓe mbima a wawa firde ɗum firo sellu waɗi noon ko qur'an o ene fiiɓi kelmendi ne fiiɓi qur'ana de ko fiiɓi fof mo jiggi kelmendi qur'ana ne waɗi kelmendi ndi wona arab won kelme nan toon ha heewi inde fof wiyetede ko inde nelaɗo walla ko inde annaba ɓennoɓe ha hen wotere wona arab moussa ko inde hébreu ko mu e sa ko ɗemgal hébreu nun ko ɗemgal hébreu nun wolgalen eɗen mbiya ga ko lingu kono nun e ɗemgal hébreu ɗemgal ɗum e ɗemgal égyptien hiéroglyphe firti ko ndiyam nun ko ndiyam wona lingu enen noon waɗoɓe safal ɓuran mbima ko lingu ene fawi e dow ndiyam ene fawi e dow ɗum ɗo e gaari ene fawi e ɗum ne fawi e ɗum nanata nder anni to gila dawade mi addi ɗum toon alors wiide meɗen joni ɗum ɗo ene kelmedi gondi gandi toon ha heewi ndi gandanɗa hoore ma ndi wona arab holko ndi wonno jigga koye defte ɓennoɗe e diineji ɓennoɗi ene waɗi ko heewi hen en mbi dendagal inde annabaɓe ko heewi hen wona arabe abari wona arab ayi ɓeɗen ɗo limi ayi abari wona ɗemgal arab aidan wona ɗemgal arab istabrak wona ɗemgal arab junah wona ɗemgal arab zarabi wona ɗemgal zamharir wona ɗemgal arab sijil wona ɗemgal arab suradik wona ɗemgal sundus wona ɗemgal arab namarik wona ɗemgal arab e dendagal inde annabaɓe fof wona ɗemgal arab mushaf won sudanaji goto windi hen ɓooyi salat ko ɗemgal ɗemgal éthiopien salata o hoore muɗum wona ɗum ñalɗi arab ɗi limat hen ɗo ɗi enen eɗen mbiya aset alet altine talata alarba alkamis aljuma wona mbiɗen ko arab kono eɗen jogui pular celluɗo wiyete ko hoore bir dew bir amde mawbari jeslade naslade mawde ɗum ɗo woni pular celluɗo en jiggima e arab kamɓene alyomul ɗum accepte ko ɗemgal hébreu ko sabbat koɓe jeggiɓe ɗemgal ngal ha heewi wadde jiggade ɗemgal nanna ɗum e ɗemgal ma ngam wawde fangi ɗum ɗo hatta ɗum wonde qur'ana o wonde qur'ana ko ɗemɗe so koddi tan jikkodirata nden noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe wasa yañade hen ha juri yimɓe ko tampuɓe heure woɗɗe yimɓe ɗe yinno yewtude ko ɓurɗo en kono yimɓe mbeɗandiran koɓe tampuɓe ala kulli haalin janggen diineji ɗi fof so en piri ɗemga defte ɗe eɗe gande ɗe ɓeydoto ko yañude ɗemgal meɗen ɓeydoto majjere koko foti iwde humon binnago koko foti mumtade andude allah koko waɗɗi tawde noon neɗɗo fof ko poɗɗo wonde julɗo neɗɗo fof ko poɗɗo wonde andude allah neɗɗo fof ko poɗɗo rewde allah wadde omo foti andude allah
o fotani wiye tan ko mo hande mufti ɓurɗo wawde wonde mufti e nder aduna o ko anglais o nanta arabe haydara o haalata ko anglais ko bangladesh naji o nanta arabe hay seeɗa on wawi jangguirni kono wawa kon plus grand mufti ko wona arabe wadde firti ko neɗɗo ene wawi wawde gandal tawi wona e ɗemgal arabe ene wawi wawde ɗemgal ha gona mufti e nder diine l'islam tawi a wawa arabe seereɓe meɗen ɓeeɗo hande kala nde mbawɗa fof janggoya garta soɓe jaggima tan a jooɗon seere men janggoɓe ɗo e fuuri ɓe ala fof dadɗoɓe hono no juultete walla hono no korɗo sendimirte walla hono ɗiɗem fiirayru laaɓirte ala wona ɗum addi men ɗo addi men ɗo ko won taaɓal jiɗɗen taaɓanade pulaar won taaɓal taaɓanɗen leñol ngol won dariɓe e renndo ngo ene keftini ɗum heɓtini ɗum ɓe holi ɓeen ɓe fedde catal fedde ɓamtare polarisore ene jeeya heen no adibinaɓe ene jeeya heen ɓe keftini golal ngal ɓe mbi yoɓe ngar beltoɗen e maɓɓe golle ɗe ko ɗum tan addi meɗen wona yilade almuudu wona yilade teddugal wona yilade dañal wona kadi yiilade jangguinde ala addi meɗen tan ko won hatanteɓe goni ɗo gendiyankoɓe ɓe mbi min ar min dañi ka woppano ɗo ko sukaɓe meɗen hande tokosɓe wonɓe cadruji ɓurɗi mawnude hande ene jooɗo doye amen ene mbarda amen ene ñamda e amen ene jokkodiri ene jawdiri ka woppano ɗo ko ar beltoɗa amen welam ndeke noon Allah jarama on jarama so won joguiɗo namdal eɓe jogui adno mbaɗir ɗum ene wawi winditade yimɓe jaabo so ɓurti meɗen dole ceera nanɗo e seeren gonɗo nanɗo kadi ɓe jaabo seydi Seck mi yettima moƴƴere Allah e maɗa jaaji ɓe ɓeydade yaajñaade kono hiiri kadi nan toɓa donc ala no mbatten sonan jarno ceerno abou no feewi no feewi yo Allah yoɓe mo moƴƴere yo Allah nulden gandal ngal kanko wi ko oppon yo uddit gandal kala gandal yo firi e pulaar bandiraɓe mbawa paam hay onon wonɓe entreprise sinim wona gueɗe son bindi e damane on bindi pulaar ko ɗo ko kaaƴe ɗo ko jamde ɗo ko ɗum ɗo hawnaki woɗɓe so gari mbawa faam par ce que l' essentiel c'est de comprendre